kala ɓi moƴƴe ɓi fuutanke ɓe ganduɗa ko ɓi bourgeois Allah joɗɗini ɗum ɗo taw ko kanko woni sababu eyyi ko soynanteno ko heewi kanko hande heeɓe jiyannoɓe tan nanannoɓe tan jiyani Allah addiba ha ɗo yimɓe fof jiiba kala mbamin mbi khalifa Bambilor nan ɗo jooɗe mbaara binta aɗa sumani wiyata men ko wawa wonde mbimi jeehe ƴeewi nan toon saabu ndamin ummi ɗo min tafi ɗo kono min jeeyi notiyade ha Bambilor ndamin garti nde min dañi ko caɗele kala min mbayinno min mbi ɗum min jeehi Bambilor woni ke dukirɗa men pourquoi nawrena men mi ari mbeɗa arde makko minen ñaldiɗo sal makko ɗo an Mamoudou ka seede darimi tan ko mbeɗa ƴeewa o wimi Cheikh Oumar jooɗo mbimi ala mi jottaka garmi ko janggude saabu ko ɓuuri hawdemi ala fof fuutanke mi jiyammi mbo haale ma jiyammi tan ko muriteɓe leƴƴi goɗɗi ala mbo kaalata Ceerno Aamadu minen fof min desdima koye amen min mbayimama mbi fuutankoɓe kam cuwa haal fuutankoɓe fof naji mbi joni noon kam fuutankoɓe ne kewi wiide ladde anda ɓi moƴƴo kono oɗo kam ladde nde teskima ɗum waɗa ɗum ko ladde nde mbimi tawde noon ko ladde nde waye makko ni enen fuutankoɓe gabbeɗen dow fuuta fof nen heeɓi caggal ne muño wona muriteɓe wona laayenen wona leƴƴi goɗɗi ɗi ina gaare makko ko ummi Gambi ko ɗemɗe ɗamin nananɗe kam min gantani min pamata hen tan seeɗa tan ko wertoɓe juuɗe ɓe mbiya min mbaɗana men duwaw ɗum min paami hen seeɗa ɗum ko ummiɓe Gambi ɓe eyyi min beltima Seydi Ba sa jooɗima ɗo Fouta fof farnoto min dañi kadi kamen basuri min dañi kadi kamen cimtoye janggo Mamoudou ko wi ko rewnuma ko e mum amin gandi ɗum seeɗa haysa men pamɗi duuɓi boni fof ko ɗum ɗaɓɓate ma woni barke gonɗo e ma kadi mo nonɗa fof Allah jaboto ɗum ko kamɓe kaali te min jii ɗum wona arɓe ne mbi ceerno min jiɗɗi ko ɗannade te sa duwima joni min ɗannoto ina jooɗe sala makko meɗmi yiideɓe kono Abdoul Ata rutti e jomum wonani 24 heures o naati galle o eyyi nden min yiideɓe kono gowa kono puɗɗima wowde bo ko Allah e nela ɗum e bintu arɗo Samba Oumani ɗum ko yettirɗum Allah salli ala Mouhamadou rasulillah mbiɗen fi komin mandi ɗum gon ɗo min jokki tan jarama Seydi Seck ɗiɗo konnguli sa haalaniɗe tan aywa mamin daññanno ko metti min sanne kono alhamdulillah ko kalɗa e ceerno ko noon tan woni hay hen hunde ala hunde haala gawle fof ko gonga kala kalɗa eyyi nde ceerno Basir Mountaga wi kanko tan o teddiniri ziyara o meeɗa teddinirde neɗɗo sowona ceerno Amadou ɗon meeɗi noon wayi mbeɗa tawa kalɗa ko goo ɗum noon Ibraahiima Katante leñol konngol ma aywa sa gayni juulen takkutan aywa khalifa o duwo ɓe tan ɓe tesko so Allah yanti hen ma wonno way on jarama Ceerno Amadou jarama jaatikeɓe kadi jarama a jarama so ɓiɗɗo innira bamum tawi wona luusi so wiyama Fouta taƴere men nde wiyete ko Fouta Tooro noon ko ɗo a jarama nde gonɗa sababu mo woni amen kala ɗo yinno yiide yiɗno yiyede yiya ɗon lawol gadanol ko wayno am taw ko an woni sababu kono a jarama kadi ɓe jettinɗa min yoga e galleji tawa galle hen fof ɗo natɗa aɗa tina belemma e ɓuural ko ɓeydi e ma wanno neɗɗo yiɗi hoore mum neɗɗo ne yiɗi jiɗɗo ɗum neɗɗo so wino yiɗma tan beltoɗa ɗo gandi ko waɗata noon min namdimama nde wanno neɗɗo ne yiɗi hoore mum so goɗɗo wino yiɗma tan beltanɗamo saabu o woni koye wallude ɓe yidde ko jiɗɗa ko neɗɗo noon so tawi tinima ha o tintinima o tinima anne hoto ronko tintindemo a tini ko tinma ko sokhna Binta a jarama nde tinɗa Ceerno Amadou dañƴa wune nde tawno so tawi neɗɗo yi ngal ɗo teddugal yi nde ɗo darde e nder ngol ɗo lappol so laari no wayni tan wiyata ijam ɓeeɗo de ngoni e wadde kono Ceerno Bocara Alpha hoore foode waɗanno ñandede
sikki so fuutanke nandidinama on metinta ɓeydi e mbaɗata kono galle ceerno boyinaji wanno ni ɓeydi e mbaɗata kono galle ceerno abdourahmani banaji wanno ni galle ceerno aliou no wanno ni galle ceerno samosa no wanno ni kono dumgo wuuro ceerno asde balla ɗiyen tan fuuta wattidi tan ko jaariguel eɗen gandi wonde bere no wano sincani sincu garba oɗon gandi no wano fulel calle mbeɗa layyere yaade añam goto añameji wuuro siré ay siwol ha wuuro moolo ɗeɗo nokkuje pop kala heɗɗo yettano ha caaren ko welemma jaɓɓora duusora teddugal ko ni noon wano so tawi kaalowo goto wi so neɗɗo faayi hono guenaysi mum wayat tan yo ndaar kew mum nde wannoon yimɓe ɓe ko ɓuri heewde ko so nani kaalowo goto ñagotoɗo omo wi jawdi ndi wona to heewi to sohla ko ɗum noon ceerno Amadou Tidiane ceerno Jibi khalifa Bambilor weltima e ngal ɗo garal weltima e ngal ɗo garal oɗon gandi kamil o so janggama ha gasi holko rewata hen khatumu holko firti neɗɗo fof ne ñaago Allah yo Allah rokku ɗum timmode moƴƴere timmode nde noon woni ɗo e Njaayeey Saare ko ɗo ceerno Amadou Tidiane ceerno Jibi khalifa Bambilor waynorto Fuuta mi nani yimɓe fof noon mbiya no belti walla heewɓe mbiya no belti kono ne hawni min weltaki weltaki de sabu sabu woni mi weltaki kala ɗo jaadunomi e ceerno Amadou Tidiane ceerno Jibi khalifa Bambilor so hunde nde weeli yooɗi tan mi takkomo mi turo e nufru makko mi wiyamo welide o yaaha mbimi accu ha jaaha Fuuta so min naati Fuuta welannomi taw o Fuuta tan kono weeɓaɗi mettimi ko amin jalta Fuuta ono wino jimowo o wino e ɗemgal arabere o wi wida an fa wida an ya ihwani chammalallahu chamlana bi saladi o wi mbayniigu jam sehilaba yo Allah rendidina kadi kisa o wi bal jismu tan wal qalbu dani wa tartaydul fakhdh li zal fisabi ɓandu ndu nana yaha terɗeɗe nana ciñña kono ɓerni nana heddi wadde bandiraɓe ɗum ko belemma ceerno Amadou Tidiane ceerno Jibi khalifa Bambilor tiiɗi fof ko haalde heɗene haala jaɓane tawa kadi koko moƴƴi ko ɗum waɗi yiɗɓe moƴƴere ɓe yo mballe jaada guurda nafodira moƴƴodira nde jettono jomiraɗo wino ni jomiraɗo meeɗi haalde haala kulɓinika o wi wal asr mi woniri yonta sallllahu alayhi wa sallam innal insana lafi khusr neɗɗo boorama woni koye caɗele nde jamanu o jermini aani o wi ala ngare ga wona onon fof gonɗinɓe ɓe wona ɓeen muminin en belti mbiya minen fof min malama o wi ngare ga wona onon fof ko golluɓe golle moƴƴe ɓe golluɓe golle moƴƴe ɓe belti min mbi min malama o wi ngare ga wona onon fof ɓe mbi joni ko holɓe o wi ko wata waso bil haqqi wata waso bis sabr yo taw mo woni fof ene waɗa goɗɗina wona goƴe mum noddude goɗɗo o faade Allah Allah wiyete hakko ɗum woni nana mi nani bamma on haala omo haala Cheikh Oumar ko nasiri haqqi bil haqqi ayi ɗum woni ɓe ballodira e muñal goto fof wiya goɗɗo o muñ ɓe wonno Allah wi inna allaha ma sabirina woni koye muñ sa heedi banggue Allah cikkuma daɗata wadde noon ko jiidi ko ko nandi ko ɗum yo yaadu ceerno Amadou Tidiane ceerno Jibi khalifa Bambilor sa yamiri
guddirtumi ɗo hannde ko yimre pulaar ƴeewa so miiji saari belam kamen nalanno audio nde tawno neɗɗo sa yi wiyama neɗɗo ganda goto wi ko naɗɗo so wonno way wiye nati aduna ko jiiɗa fof wonko ari jangguinde gona e cagatagal maɗa jibina ɓiɗɗo jiya an aɗa famɗita doole ɓiɗɗo on e mawna ɓiɗɗo yetto wima baaba mbiyama naam ko ɓatake sa faabi ay ɗo wima baaba mbiɗa naam ɗo o wi komo mbiyannoɗa baaba o nana hebli e yaade ko an wonti baaba so nene ko noon so goɗɗo ko noon e nden ɗon darde noon daroɗa ha jettoɗa ñalawma alhaji malik joogu ousmane demba banna wadduno e babacar sy nde o wi bihi dinna waddanola hayru hayran bihi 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 ɓiɗɗo o wimo baaba fulɓe mbi haadi ko min haalata so doole donki yo goɗɗe keɓɓo katante leñol wi so ɗe tawdori ɓuura ittude o wimo da'il iɗanaba ɓul kullul baraya unilu ma unilu bil mubini woto tampini hoorema wi ko daña ko fof dañita ko sallllahu alayhi wa sallam on tokarama o allah wi ko won garo wiyete ko ahmad ahmad o sa ƴetti ahmad a ɓeydi hen laam a lombi hakkude allifu o e ha o wontata ko alhamdu oɗo alhamdu ko ɗo ahmadiya sallllahu alayhi wa sallam somodiri e cheikhna ahmad tijjaani radiallahu taala anhu mo mbinoɗa nane rabba bila halwatin asabu ala noon ayi ngal ɗo gueɗal ko allah allah tan welete hokko ɗum tagaɗo mum hadem uddirde ko mbimi ko ceerno o weltima mbiɗa yakori larɗo mo fof ma andu o weltima kono sokhna binta jarama noon mi anda to heede ɗum ko mogginiɗo kono suuɗata o jotton ɗo waɗi noon ko fulɓe ndi neɗɗo koko wuji ko neyɓata so debbo darima joguima teddungal guena waɗi ko haani nde sallllahu alayhi wa sallam ummi to hayre hira ene addana qur'ana fayi wowano ɗum o diiɗo are galle omo huuli ko debbo winomo jooɗo artir hakkille ma woto hul an allah hersintama saabu joguiɗa moƴƴo ko debbo wonno omo wiye zammiluni dastiruni moƴe kam cudde kam ko debbo wonno debbo adi jabde l'islam debbo so joguima gueɗal allah waɗi koko haali moni foof ne wawi hewɓe ne mbawi jiiɓade holi baaba kono holi nene hewani wadde ko debbo jogui laaɓal leñol ko debbo woni darogal leñol so debbo feewi yooɗi moƴƴi leñol moƴƴi ɗum waɗi nuraɗo sallallah alayhi wa sallam ɓe raɓɓiɗina wiyanoma joni noon hol yumma e baaba holno mbaɗata hono mbaɗanta jinnaɓe ma o wi yumma ɓe mbi so ɗum ɓenni o wi yumma so ɓenni kadi o wi yumma caggal o wi e bamma ɗum waɗi o wi aljanna ko laana julka ko yummiraɓe cukki hen teppe mumen sa resdama ko moƴƴi noon wano moƴƴi sa resdama ko moƴƴi wano moƴƴi allah jarama a jarama e teddungal ma ali ibn aba talib yontaɓe ɓe foof meeɗi joɗade goto fof e yo haal ko ɓurɗo welde aduna he o welimi aduna he gueɗe tati ceeɗu pulum moni fof ne waƴa hoore mum no waye sohnajo hordi hande way wulede ni mi ñalda korka ngam ƴewde ko welata allah ɗum woni sawmu bis sayf o wi hare wula jaw goto fof ne dogana waƴa fitano muɗum mi hocca sila mbo taƴdaɗe hefreɓe ɗum woni addarbu bis sayf soño waɗa goto fof ne waƴa cukalol mum ko ñaami e ko yari mi renna ko joguinomi ko fof mi jippe koɗo mo jinmi mi teddina ɗum woni asawmu bis sayf wa darbu bis sayf wo ikrami deyf a golli ngal ɗo gollal hande teddinɗo koɗo jeeya koye l'islam
Allah jarama jarama ceerno tijjaani ceerno jibi Bambilor wi aljannaji ko ɗiɗi ɗi mbayi aljanna aduna e aljanna laakara haadimo laakara o en gandano way taw wimo aduna o lumboɗen lumbotoɗa e aduna o noon ko beltanoɗa goɗɗo laara neɗɗo no Allah tagi ɗum no yoɗiri ni ya ha goram est ce que hallaɓuɗa ali ayno Allah waɗi ndeta gore laara goɗɗo de hunde no way jiiɓade ni est ce que Allah e nunɗol mum ƴeewe no waɗi ndeɗo tagore ko yooɗi ko feewi ko ganda ko kanko ko weñi ko kanko neɗɗo ala ko woodi sago waɗa ɗum so woodi sikki ala ma golle ɗe moƴƴi jooɗa a jarama nde kolluɗa min oɗo sohnajo hono no kollirnoɗa min hono maɓɓe ni nde kolluɗa min ɓeeɗo sernaɓe nde kollirnoɗa min hono maɓɓe ni minen de min ganda goɗɗo de kono no kewɗon wiide mi luɓo oɗo tan mata konngol farba mbayla nde yeehi ha hirande defta min keedi e cuurtu lacciri keetuɗa e cakkude ɗi minen kam min jaaɓi cakkude ma wawi laccide amen mbimi nde hirande nde huccana defede min keedi e cuurtu ngu o heedi e cakkude he andi so cakkude manki joom galle puyɗo fof ko cincemi tan ha rewɓe galle mbasa hirtan kono so tawi ko sakkora ko wonno wayi so sahama ha feewi moni fof ñaami weltima caɗele ngala nde min keedi e lacciri he o heedi e cakkude he minen kam min jaaɓi ko cakkude makko wawi lacciri kanko selli to bangi min beltima nde kolluɗa min ɓeeɗo yimɓe tiɗɓe wonɓe ɗo ɓe minen arɓe ɓe hay goto namnota ko goɗɗo o beele weltima finde mum mi andade ndar kilo yimmo poti ɗo kono ɗo kam haalisa mbiɗo wawi wonde ɗo joomum so otoji ɗi jolama hay goto laawi goɗɗo e yewtere sowona métoji Njaayeey Penndaaw nde wan noon ko noon Allah ñaawri ko Allah ñaawi ko min beltima a jarama nde min gandi ɓeeɗo yontaɓe nde min gandi ɓeeɗo sagataɓe rewɓe worɓe mo jiiɗa fof andi weltima Allah wino e Qur'an innamal mu'minuna ikhwa yimɓe jiidi yummay baaba Katante leñol wiye pulaar mballe yiɗodir ɓe gurta so puydam ronkama jeyɗo farba totte pamɗinɗo gilli ko giɗgol woni guura ɓerɗe mballe yiɗodir ɓe gurta Allahu akbar mo ronki yumma muyna mama basɗo ɓe naywira cukagu wona fokoyel bandiraɓe mballe yiɗodir ɓe gurta non ka Cheikh Oumar dundu nana e ɓerɗe yimɓe lewtirte tan ko ɗemɗe hoto coyne lowre gilli mballe yiɗodir ɓe gurta ceerno Souleymane so giɗo anci ala fimde o yitkinino wona gonga yiɗam noon ko haala puyka mballe yiɗodir ɓe gurta celluka jaari min belti ceerno Mamoudou en heewi wiide wonko min gonno saaha fo ñawe ngel irto komin gonno koye ko goɗɗa ko gootum ko ɓamten leñol ngol ɓamten ɗemgal ngal ɓamten diino o min paami basɗo wawa fewjande dañƴo wiyata woni ko bonul kaake mum biskinal wawa fewjande lamɗo wadde noon a arata jeeyaɗa e ko waɗete ko teskoɗa hen wasata dafoore wonde hen nde nafa leñol ngol seeremɓe leñol ngol no potiri moni fof ne waɗa ko waawi ɓuri heewide noon mi suusa wiide ko ɓura duuɓi ɓuri fayida kono mbiɗa suusi wiide kam ɓura duuɓi mari fayida celluka komi suusi celluka leñol ngol ne weltanima darne ma e leñol ngol mi nani naane goto yontaɓe diwan o Amadou Kane Diallo ene wiya meeɗani yiide ceerno waɗa manifestation ene waɗa marche so wona e ma mbaɗɗa ɗum ko hujje ɓesgu leñol ngol arti ñalawmaji ceerno Mamadou Lamine dungu wuro Alpha
ñalɗi e Matam wuro Alpha o hoore mum banno marché to Matam l'islam mema so tawi l'islam memama mema ko julɓe mema ko mawɓe diine so tawi aɗa yiɗi leñol ƴeewata ko nafoore maggol bangiwo banque haalirde añam ɓamde pulaago añam yeroyaaɓe seerata e yettudema min mbaɗi ñalawma mawɗo ñalawma pulaaro min mbi tintina e ceerno Amadou Tidiane Chérif khalifa Bambilor ɓe mbi he ɓen garata hono ɗum ni jam ɓe guittata ndaɗi ɓe garata e hono ɗum komin mbaɗata ko mbete jiiɗo min gono koye fijje somin kalaniɓe so wona gantu waɗi ɓe garat nden ari ñande hen noon waɗi pille no feewi o yetti tan no fulɓe kewi wiide ni amin belti ko mbatton ko de jokke golle o wela gaare kalden ko golle mbiyata yo jokke ɗe kam no jokkirte a waɗat hunde kay mbiya ɗum ɗo nani fayi goɗɗo yo addu hen addani muudo dañede Mamoudou Soma ko pawdiral gabbe go pawdiral gabbe Allah e kalkulaji ma gabbe pawdiral cenduka o wi joni noon haalirde añam ɓamdi pulaago añam yeroyaaɓe nani ɓeɗon nan daari mbaɗi hen doolu men jawdi mumen kala mo ɗum fotani yo tawam ɗo mo waɗanno jaare ngel hiccande e zawiya walla ko hanki e zawiya joni noon hade monta o addude ko monko min kam gueɗalam nani o itti ñigal manggal woni ordinateur o hokki haalirde añam ɓamdi pulaago añam yeroyaaɓe ɗuɗɗal qur'ana to amen to kanko jogui ɗum lewru foof jangguinowo joɓeteɗo somin jaɓino tan no fuɗɗima ko ɓooƴi ɓe mbi ko waaru seesa halal gurɗo ŋosete yaaru seesa halal gurɗo fara ko mbiɓe ŋosete e nder nden darde nde futuro yonti ko yimɓeɓe ngari mbi futuro de yoni sal e nder saluji tubakoɓe ɗi ganduɗon ɗi werta sal gametenoɗo wonti jama waɗi noon ko saɗa waɗa hunde yo taw ko gonga e ma wadde noon min beltima min jettima min jaarima golle ɗe gari ha ɗo jeeyanaɓe Allah jarama on jarama joni no ceerno wiide foof sen juulata joɗen ɗum han kadi sago gueno e sago ma e min noon kam mata ha telen tami ñaagoma sono wona gatti on kam ɗo hamo wuuri so gari tawto kam ɗo o wi so ɗen mbaɗa duwaw onon fof yon tawtore eyi sabu eyi mon fof tan yo tawtore dal ko raɓɓi